Miɗen mbaɗa remercier population Goudiry fof, parce que accueil o weli hannde. Kanko Bocar Seck Sy, kanko jagguini amen bottari e fof organisation finale o, kala ko jiiɗa ɗo ko Jimo waɗi. C'est pas pour rien ko min gacci porte o libre, parce que min ndaari département fof ko ɗum ɗo faɗatno. Yidde ɓe ngara ɓe potta ɗo, fijirde nde ne weli, on njii. Koccari eɓe kalano sécurité, sécurité, mais hannde hay sécurité alaa ɗo. On s'attendait à la Garcie, donc on s'attendait à tout le monde. Mais so ndaari hannde sécurité alaa ɗo, porte feeto ne weli. Eyyi, ɗum ɗo tan min njiɗno, honorable ko waɗi heen ko hay gooto anndaa, hakke 5 millions, n'est-ce pas? Hannde finale o ɗo, 500 000 hokki organisation, n'est-ce pas? E équipe aji ɗiɗi fof, mum fof hokki ɗum 100 000, 100 000. Donc, alaa ko min mbaawi wiide. Min ñaagotoo ma tan ko yo ɓeydu encore. Parce que jeunesse kala ko mbaɗanɗaa ɗum, toujours wodan tan ko manque. Eyyi, miɗen mbaawno waɗde billet ji, min keɓatno plus de 2 millions hannde, so njii public o. Mais min mbii ɗum ɗo fof jaraani, parce que sukaaɓe ɓe hannde, ɓe, min nganndi sport o ene yaha to woɗɗi. Sport o ko ɗum woni e ɓernde maɓɓe. E comme équipe men kadi janngo eɓe petta, ñaagonoɗen ɓe tan, en gañoɗen, ndam o kadi waawa artude ɗo. E Goudiry noon, kala mbaawɗo gañaade ko Goudiry tan gañi. Sukaaɓe, sona ɓe jaggito no feewi. Ɓe ngannda département Goudiry ko kamɓe jeyi. So ko woni kala to mbaawɗen suude, woni Koccari, woni Goudiry, woni Bala, woni nokku goɗɗo, yo ɓe nganndu département ko kamɓe jeyi. Violence zéro, minen min njiɗi département o waɗa. Eyyi, franchement, hannde ɓe kolliri ɗum ɗoon.